ganduɗa kala ko waɗi alayhi wa sallam koyngal ngal wona tewngu wona ƴiyeɗe wona ɗaɗiɗe haalete ɗo koyngal ñaamal kono ko mana biyeteɗo noon e makko ko on ɗon mana tagore nde fof keɓiri ɗum eɗen juula e makko e koyngal makko ñaamal eɗen juula e makko e junngo makko ñaamo eɗen juula e makko junngo makko nano eɗen juula e makko koyngal makko reedu makko eɗen juula e makko e keeci makko eɗen juula e makko koye koyngal makko ñaamal eɗen juula e makko e koyngal makko nanal eɗen juula e makko e sirru annoora gonɗo jaati makko nuraniya o sirru annoora gonɗo jaati makko nuraniya o mo ngannduɗa ko haala ɗo ko fof yummini koye on ɗon sirru eɗen juula e dow makko kanko fof kono koye hadara on ɗon sirru اللهم صل وسلم على نور المطلسم محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم en kaali ɗum tawi ala ko ngannduɗen heen hay hunde السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ko hesitinde jettugol meɗen Allah tabaraka wa ta'ala en mbi wonde Allah yeccirte rewirte tan ko yettude mo Allah rewirte tan ko yettude mo ko jettirten mo ko terɗe men ɗe e ɗemɗe men ɗe e ɓerɗe men ɗe ko terɗe ko tawta ko ɗemɗe ko tawta ko ɓernde ko ɓernde ko huccita e Allah ko ɗum wiyete dewal Allah rewrete Allah tan ko jettugol Allah amma ko terɗe ɗe dillata ko ɗum ko terɗe ɗe jeeyi ɗum ko terɗe ɗe dillata heen ko ɗum ko terɗe ɗe jeeyi ɗum nafoore mum artata tan koye terɗe ɗe kala dewe Allah ɗe ngannduɗa yowita koye terɗe e ɗon dewe Allah so tawi teskama heen maccungagu ngu haa gasi ko heddi ko fof ko maslaha neɗɗo dewowo o ko heddi ko fof ko maslaha makko jaati neɗɗo ko hatu jinno e wallitorade e ngurdam ko jaati neɗɗo hatu jinno e wallitorade e ngurdam e wallitorade e tiidgol e wallitorade e cellal ko jaati neɗɗo o tago neɗɗo o no wayni ko hatu jinno e wallitorade e ngurdam e ko hatu jinno wallitorade e tiirre e ko hatu jinno wallitorade e cellal ɗum woni ko yamira e sifa dewe Allah ɗe ɗum woni ko waɗa e terɗe yo terɗe ndew Allah ɗum waɗi ɗum arti tan koye moƴƴere terɗe ɗe arti tan koye moƴƴere neɗɗo o so teskama heen noon faandare mawninirde ɗum Allah faandare rewirde ɗum Allah faandare yiɗirde ɗum Allah ko ɗum toon woni dewal Allah ngal mawninirgol Allah ɗum noon mawninirde ɗum Allah e rewirde ɗum Allah
yiwirde ɗum Allah e huulirde ɗum Allah ko ɗum wiyetede wal Allah wa amma dille jaati dille ɗe turagol ngol turtagol ngol heege wonge e koorka e denndaangal ko watte e jaltingol jawdi ngol e asakal ɗum ɗo fof ko neɗɗo o hatu jini heen hay sinno wanaano ina rewre Allah neɗɗo ona hatu jini e ngurdam muɗum dillude ina turo ina turto ina hatu jini e ngurdam muɗum wasde ñaamde ñande fof tawa reedu ndu no heewi tan ɗum ko ñabbuuli tan e ngaameela e loore ɗum neɗɗo no hatu jini e wasde waade noon neɗɗo kadi no hatu jini e ittude e jawdi ndi o tampi o totta miskineeɓe ɓerɗe miskineeɓe kuccita e makko ndu'onoomo jetta mo o ɓeydo barke muɗum ɓeydo e makko ɗum ɗo fofof ko nafoore neɗɗo o ko yettoto heen Allah tan ko wonde ko yamirore Allah eɗen mawnanira ɗum Allah eɗen jiɗira ɗum Allah eɗen ndewira ɗum Allah ko ɗum yettoto heen Allah kono ko heddi ko fof ko eɗen jeyi eɗen jii heewɓe tawa ngana julɓe ngana hay hunde so pini subaka ina turo ina turto ina mballita ɓalli ɗi eɗen jiyane kadi eɓe keyɗa ɓe mbasa ñaamde waktu fof so subaka tawa ko seeɗa ɓe jarata pour ɓe mbasa ñaamde subaka ewa tawa ko midi ɓe ñaamoyta kikiiɗe ne kadi tawa ko ɓe ma hiira nde ɓe ñaama ko ɓe ñaamata ko ne kadi ko seeɗa ɗum ɗon fofof ko pour wallidde ɓamɓere manam reedu ndu eɗen jiyane kadi jomiraɓe jawɗele ɓe na mbaɗa na totta na mballa aduna o na mballa na jitta jawɗele na totta mbiya na mballa yimɓe na mballa wasɓe na mballa ɗum ɗon nde noon geɗe fof neɗɗo o na waɗa ɗum tawi wona ha rewira ɗum Allah waɗoɓe ɗum ɓe inani mbaɗa ɗum kono ɓe dañata heen ko dañaten heen ko enen en mbiye en mbaɗ ɗum nde mbaɗɗen ɗum se en mbaɗi ɗum mbaɗirɗen ɗum ko Allah wi en ye en mbaɗ ɗum nde mbaɗɗen ɗum wiide makko nde woni yamirore makko enen ne badgol men ngol woni jabde yamirore makko ko mawningol gongol heen ngol haa jaɓɓen yamirore makko ɗum woni sirru dewal Allah ɗum noon hollima wonde hay ko Allah yamiranima yawat ko tawi wona yamirore makko wona fawre makko yawat ɗum hollima wonde hay ko Allah yamiranima ko yawat ɗum noddima e wawde wondinade Allah e hunde fof ko mbaɗata e mawninirde Allah hunde fof ko mbaɗata e laatirde weleede Allah hunde fof ko mbaɗata ko wawi wonde fof tawa wona julde wona korka wona ɗen geɗe fof ko e nder gurdam ma ko jahata ko tan an julɗo o famde dille ɗe mbaɗata ɗe fof waɗirde ɗum Allah neɗɗo so tawi wayi noon e kedde gurdameje makko e ko yamiraka ko ɗum wiyete naafila ko ɗum ɓuri heewde ɗum ɓuri waawde heɓde weleede Allah hay e jamiroje ɗe ɗum ɓuri waawde heɓde weleede Allah hay e jamiroje ɗe ko waɗi noon jamiroje ɗe ne mbaɗata ɗum nde mbaɗirta ɗum ka jamiraji ɗum a waawa wasde wadde ɗum na waawi wonde e nder ɗum aɗa yiɗi wadde ɗum a yiɗa wadde ɗum ko ma mbaɗa ɗum tan wa amma ko jamiranaraya wat ɗum alay sago sa gayni wadde ɗum a waɗi hono ɗum sabu yidde Allah ɗum ɓuri waawde ɓallindema Allah e dow ko jamiranɗaya wat ko ɗum waɗi
وي لا يزال عبدي يتقرب إلي بنوافل حتى أحبه سيرتا ندعو إن مجدام إن مالورو كم كمبانومي يو واتكو كنجميرنومي يو واتكو ولدم هاغتا o waɗa ko foti noon tawi wona min wimo yo wat sabu dartude hen welede am serata maccuɗo na waɗa noon ha mi yiɗamo somi yiɗimo noon on saa mi wontamo mi wona terɗe makko fof mi sembina terɗe makko mi sembina ɓerɗe makko mi moƴƴina ɓernde makko mi wona e nder ɓernde makko ɗum woni mi wontamo fof wona hankadi o ɓeydo wawde wadde nden moƴƴere o ɓeydo kadi wawde moƴƴude o ɓeydo wawde mallade Allah o ɓeydo wawde teddude to bange Allah holli en mbiɗen ko holli en ko Allah yamiri en ko seɗen mbaɗa ɗum holli en wonde ko heddi ko Allah yamirani en ko ɗum ne kadi yo en mbaɗir ɗum Allah tan yo en gollir ɗum sabu Allah wona ko naafilaji meɗen e badgol e golle he ko naafilaji meɗen e golle he sa wiyama ya sakko ɗum ko Allah yamiri a gayni sakkade aɗa itta aɗa rokka julɗo miskineɓe aɗa itta aɗa rokka yimɓe sa wiyama ya ittu asakal a gayni ittude asakal haɗanima aɗa itta aɗa rokka sa wiyama ya hoor a gayni hoorde lewru korka haɗanima sa fof korana Allah sa wiyama ya juul farillaji sa gayni julde farillaji pawa hen nafilaji no jiiruɗa ɗum no mbaɗirɗa ɗum ni ko heddi e golle ma e gurdam ma fof ina hatojina hen hono ɗum kala hen ko mbaɗirɗa Allah haysoko ñamde ma sa nokki longere a wi a miijima Allah tagirma ko ya ñaam mbawa darade ndewamo rokkima e barke makko e arsije makko ko ñamɗa aɗani ñaama ɗum sabu ha cembiniroɗa ñamde ma nde fof way kono julde ma neni e baraji woni kadi way kono julde ma ni e mallindema Allah waɗ en rewoɓe Allah Allah waɗ en yettoɓe Allah Allah waɗ en yiɗoɓe Allah Allah waɗ en huloɓe Allah en hettoɓe Allah waɗ en rewoɓe Allah salli ala rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين جتي الله سبحانه وتعالى من جتيران ندن مني دانغال جتوت مكو دفوف تيرamo kadi den dangal demgal ngal ina yettannomo demgal ngal demde fof calti ina jetta Allah يوتي الحمد لله رب العالمين هذا الله صلى الله عليه وسلم شيبتني هود وأخواتها شيبتني هود وأخواتها وإيكم رنبني سكن أم waɗi kam nayejo naywini kam ranmini horamde huudun simore huudu wa akhawatuha e cimoje ɗe annabaɓe jangta e mumen no mbaddano kamɓe e leƴƴi maɓɓe no ɓe mbaddano e leƴƴi maɓɓe ɗin ɗon alhaaliji e on ɗin ɗon kissaji ɗin danwini horamde manam ko ɗi cohlini kam minne komi annabi garɗo caggal maɓɓe ko ni ɓe mbaddano
hakkunde maɓɓe liƴƴi maɓɓe ko ni ɓe gonirno hakkunde maɓɓe e Allah sohlirde dañde waddude noon hakkundam e Allah e waddude noon hakkundam e leñolam on sohla ranjini hooram de nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e laaɓal makko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e laaɓal makko e senare makko e laaɓal makko e senare makko ɗum ɗo fof so yanti e yaafeede mo dendangal bakkatuji fof ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar ɗum ɗo fof so yanti e laaɓal makko e senare makko haɗani mo sohlirde ñeemtinde ɓeeɗo jeyaaɓe Allah ɓe Allah ardini yeeso makko nelli ɓe e ndeɗo tagore moni kala jotodiri e leñol muɗum muñi ɗon leɓde muñi ɗon toñeede muñi ɗon ustede muñi ɗon yeddede muñi ɗon wareede e haɓeede e ustede sohlinani ɓe hakkunde maɓɓe e Allah haɓe kooti to Allah sohlirde ñemtinde ɓen jiyaɓe Allah so tawi ko ɗum ran minta hoore makko holno jogorɗen wadde enen holi alhaali meɗen enen ali meɗen enen yettode waɗani Allah mawɓe men ɓe gondunoɗen eɗen gandi ɓe eɗen jiya ɓe eɗen jiya laaɓal maɓɓe e senare maɓɓe eɗen jiya sembe maɓɓe e sembinde yamirore Allah eɗen jiya sooɓe maɓɓe e gollude yamirore Allah eɗen jiya tampere maɓɓe e kirjingol tagore Allah eɗen jiya ɓe haa ɓe kooti e Allah wona wonde en nanannoɓe tan ala ko eɗen jiyannoɓe eɗen gondunno e maɓɓe enenne ko haɗi koye men ɗe ranude enenne holko haɗi ɓe men koye ranude ma taw haɗata ɗum ranude tan ko tiɗɗe hoore peut-être la certitude ya andu neɗɗo so tawi haaju muɗum ko hakkunde mum e Allah ya andu neɗɗo so tawi haaju muɗum ko hakkunde mum e Allah e jamiroje Allah ɗi Allah nelifaade e makko ina yeeso mum e moƴƴuɓe Allah ɓe Allah nelifaade e makko ina kolla mo no wondirte e Allah no wondirte e Allah no wonirante Allah no wondirte e Allah e no wonirante Allah no laaɓirante Allah no laaɓirte sababude Allah ina e yeeso maɓɓe ina e jamiroje Allah so tawi ina yeeso ma tawi haaju ma an kono mbaddata e ɗum ha kawra e Allah ma dañi haaju ko wona toppitade ayibaji yimɓe e to e ga e haalde to e haalde ga e ustiti ɓe to e ñinde ɓe to e ruuɗaɗu e ɗurnade ɓe to e haasidade ɓe to e añde ɓe to e añande ɓe to ɗen geɗe safa siful umuri ɗen geɗe gustiɗe pamare ɓe ganduɗa ɓe jaadata e laaɓal Allah ɓe jaadata e laaɓande Allah ɓe jaadata e jogade haaju holno jogorɗen waadude e Allah so tawi en kawre e Allah ɗum ina foti wonde haaju neɗɗo hande ha haɗa mo ñamde e yarde sabu meeɗi wonde haaju yimɓe haɗi ɓe ñamde e yarde
hadi ɓe resde hadi ɓe wadde hay hunde ina keddori noon tan seydina isa ko ɓen jeeya maccuɗo allah gooto sabu tan konngol sohlirde ɓe hawrude e allah sohlirde ɓe kamɓe hawrude e allah e holno ɓe mbaddoyta e allah so tawi ɓe kawroyi e allah holno wawoyta sohlirde ɗum addani ɓeen waade noon maccuɗo allah gooto naɗo wonno no wiye joobel joob meeɗi rafeede rafi musɗo no feewi tawi kominen jaadanno e golle l'islam ɗe ko mawɗo noon ko mawɗo meɗen no feewi neɗɗo mo juulata sowona e jama juulata sowona e jama o rafa ɗannimi ɗo gartumi ñande aljuma jittimi tan paami juma min kawroyi toon tawi alhamdulillah rabbil alamina o ɗifti e rafi he min gummi jumami ɗe min garta o wi mi yii hunde hawnide hunde mawde mimi holde no hoyi o wi heƴani e dow lawol heƴani e lawol he min gari ha min jetti galle o wi e rafam he mi fekkorino e rafam he galle o fo ari jiime e dow am ɓe mbimi maayi wi jiyaɗo allah ari tawi kam e ɗum e nder fekkorgol ngol nangue junggam faarimi dow asama o min jeeyi ha min natti yiide leydi ndi ko barkini min tawi suudu e hakkude asama o e leydi min naati suudu ndu min tawi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam no jooɗi e suudu he sahabaɓe makko nayoɓe no tawa hen seyidi alhaji mouhammad said radiallahu taala anhu no tawa hen nden min naati suudu ndu min nani dille mawɗe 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 to lesto e incuru to leydi to tawi incuru ndu e dille ɗe sabubini ɗum ko nelaɗo sallah sallam yamiri yo ceerno ƴeftu ko haalirte ko hono ɗum ɗo o haalana yimɓe leydi fof leydi ndi fof tagore nde fof tawi tagore nde fof no rendi e less suudu ndu yo wiiɓe hande za aduna makko o heddi hen tan ko kutbuji ɗiɗi hen kutbu no dari hande kutbu keddiɗo o suwa taw dariɗo hande o ko Muhammad Said mo suwa taw o haali inde makko ɗum waɗi inciru dille mawɗe e nder e less leydi ndi ngol konngol noon nde o haalata ɗum nde ko seydina jibril ummi dow asamahu eɓe ndaaramo ha o yetti suudu ndu o wi
السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ربك يقرأك السلام كليف ما أون سلم ما أويما ومهد ريق الوجد به يدو ليدي ينقض قصيد الحاج محمد سعيد goɗɗo o haalino inde muɗum mi annda so wirnoraki haqqillam mo joni nden seydina jibril haali ɗum kañum rutti nelaɗo sa sallam yamiri yo ceerno yettin ɗum tagore nde tawi tagore nde fof ne remdi nden o haali konngol yettini ɗum tagore nde fof dilli irti fof yobi hol saayo Muhammad Saïd e oɗo taw ko ɓeeɗo goni kulhuuji ɗum woni incuru ndu ɗum woni dille ɗe ɗi on sahaa nde ɗum waɗata nde kanko o nde o waddeteno nde tawi ɗum nayi hakkunde jarabo yeeji ceerno ɗi e fuutankoɓe e fofof e feeremɓe leydiiji tawi hakkunde muɗum ɗum waɗi incuru mawndu dille ɗe ina dilla ina yettiɓe kamɓe wonɓe e suudu he ga ɓoyani tan ɓe jii kadi seydina jibril ina ara ko ngol ɗo seydina jibril konngol ngol addingol ko ngol jeeyi qissa o wala haltude qissa o sabu ko ngol jeeya e ko kaalanno ɓen ko o wi seydina jibril ari tan ha yetti suudu ndu wimo ya muhammad inna rabbaka yaqra'uka salam kalifa ma ona salminma o wima ya wi tagore nde mi neli e maɓɓe nelaɓe mi jippini e maɓɓe defte yo woƴɓe holno mbaddata no ɓe mbaddata e am janngo wata waƴɓe min ko gollam min ko gollatmi e tagoram he ko muwimi gollude e tagoram he wata ɗum won haaju maɓɓe yo won haaju maɓɓe mi jippini e maɓɓe defte mi neli e maɓɓe nelaɓe yoɓe goƴe holno ɓe kawrirta e am janngo aywa o wi on sa'a noon on wimo kanko koye wondoɓe e ɓen o jeeya kanko o suwa mayde taw sabu ko gondiɗo maɓɓe ko suwa mayde taw sabu ko gondiɗo maɓɓe o wi on sanga nde o ɗifti nde o tawi ɓesmu makko fof no taarima o wiɓe ko ɗum woni ɓe wimo minen kadi min cikkuno a yeehi o ala mi yahani taw miɗa heddora mi yahani o himma tan ko woni haaju o tigita ko woni haaju o ko en nani no hadara Allah waddi e men e oɗo subaka nde wonno seɗen jooɗima ɗo e oɗo silke moɓe jangata o kala ko Allah jola haalande en ko ɗum hawrata e ayeji ɗe ɓe jangata ɗe innani ɗeɗo ayeje no wayni annabaɓe ɓe nelanoɓe ɓe gila seydina nuh seydina ibrahima seydina lut hankadi ha yetti e seydina shuaib e tampunoɓe ɓe ko tampunoɓe ɓe ha yetti seydina shuaib e seydina musa
سيدنا عيسى سونا سيدنا عيسى كم بيدو فوف بكالاما آية جدي جانغاني ام بيدو فوف بيدو نون نرام صلى الله عليه وسلم سيدني هود وأخواتها دو أخواتها دو كسوراجي دي وني كوريو إني كسوراجي دي سورة جدي أهالة سيبني هود أي سورة هود وأخواتها وندرا برو بسورة هود سورة جي كدي دي دو ريو جي ريدوم سبابو دي سورة جدي